Grand Yoff nani oɗo commune ɓernde wuro lamorgo Dakaru oɗo nokku mo ganduɗa Sénégal fof rendi ɗo ni wiye Sénégal en miniature mo lamorgo ngo walli e kutorɗe jaaduɗe e yonta keso kono hatta commune o ne wonde mette ngati on majjani ko cakkudi ñihlata defowo guite ngumi haqqillaji guddima gandal ala ne wonno ko ma jiya ne fewje ne fewne ne tuuya wowde e ma ɗum ɗo fof ko sababude oɗo kippo municipal joguiɗo gueɗe commune o kala saaha ndungu e ceeɗu ene jeeya e Mbaadi Grand Yoff kurjurudindeji ndiyam toɓo bittodiral beddaji e place publique aji ɗi ma mbiya elle yiyande ala ngam yaltinde oɗo commune e ɗeɗo mette sona ɗum holno pamirta hakke duuɓi 25 oɗo kippu gonɗo ɗo hen ne fammina yimɓe haydara wawa waɗede ɗo hen écoleaji tokosi ngala gonka ka fewani kodgol ngol rewani lawol ɓeydi ɗum ko wasde toppitade écoleaji ɗi jeereji ɗi laabiji ɗi ɗeɗo mette ene yiye ene battini ha e nder galleji meɗen e nder beddaji ɗi golle ngala godɗe ɗe jobdi ndi hewani ko ɗum saabi ndenka e kisal ala somo heddarano noon seeɗa gacce e ndimago o fotani namdetade carte ɓeɗo bomiɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe wattarakiɓe bandiraɓe men worɓe e rewɓe yummiraɓe men jambereɓe babiraɓe men dariɓe ɓesguji meɗon tokosɓe gande koye Grand Yoff goɗɗo ne wawi wonde koye juuɗe men tan woni